Alfaslul ashir, keerol 10ɓol ngol, faslun 10 ka Minhajul Muslim, darsu 1. Hino yewta en fi zakati, fi zakka. Wa fihi, e nder dambugal ngal, khamsu mawadda, windanɗe jowi. Al maddatul ula, windande aranere nden, fi hukmi zakati, no yewta en fi ñaawore zakka. Wa hukmatiha, e nafoore mum nden, wa hukmi mani'iha, e ñaawore saliɗo ittude zakka o. Alif. Hukmuha, no yewta en fi ñaawore zakka. Az-zakatu, zakka dey, musidɓe julɓe, faridatullahi, ko farilla mo Allah fardi ala kulli muslim, e dow kala julɗo. Malaka nisaban, jogiiɗo geɓal timmungal, min malin, immorde e jawdi, bi shurutihi, wondude e timmugol sartiji mum ɗin. Faradaha Allahu, Allah fardi zakka on fi kitabihi, ka deftere makko, bi qawlihi, sabu daalol makko, khudh, yahu ƴetta, min amwalihim, immorde e jawle maɓɓe ɗen, sadaqa, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wa qawlihi, ya ayyuha alladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Wa qawlihi, wa aqimu salata wa atu zaka. Wa bi qawli rasuli, ko ya toɓɓe woni min ka deftere, anga kono ɗum ɗon sella ko ba wonata. Wa bi qawli rasuli, sabu maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Buniya al-islam ala khamsin." Islam mahama e dow tugaale joyi, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqama sala, wa ita'i zakat, ay ittugol zakka ari troisième, wa hajjil bayti wa sawmi ramadana. Wa qawlihi, e sabu maako Nelaaɗo, "Umirtu, mi yamirama, an uqatila nasa, nde mi haɓata yimɓe ɓe, hatta yashhadu, ha ɓe seedito, an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa yuqimu salata, ɓe ñiiɓa e julde, ay wa yu'tu zakata, ɓe itta zakka." Ko ɗum wonno ɓe daɓɓutude. Fa idha fa'alu dhalika, si ɓe huwi ɗiɗo tati, asamu, haray ɓe dandi, dima'ahum, ƴiƴe maɓɓe ɗen, wa amwalahum, illa bi haqqil islam, so wonara ko haqqe islam go ɓe tuusi. Wa hisabuhum, amma noon hasbore maɓɓe nden, ɓe naata yiite ka, ɓe naata e aljanna, ala Allah, ɗum ɗon hino ko Allah, ko Allah jogii. Wa qawlihi, e maako Nelaaɗo fi wasiyati, e nder wasiye mo ɓe wasi Ma'ad, hina ba'athahu, tuma nde ɓe nelnomo ila al-Yaman. Ɓe maaki, "Innaka an ta'ti, hiɗa arde qawman yimɓe." Ɓe maaki, "Innaka an ta'ti, hiɗa arde qawman yimɓe, ahla kitabin, yimɓe defte. Fad'uhum, nodduɓe, ila shahadati an la ilaha illallah wa anni, e wonde min rasulullah. Fa inhum, so tawi kamɓe, ata'uka, ɓe ɗoftike ma, lidhalika, fa alimhum, awa haray andin ɓe, anna Allaha, no Allah azza wa jalla, qad iftarada, o farli, alayhim, e dow maɓɓe, khamsa salawatin, fi kulli yawmin wa laylatin, e nder kala jemma e ñallal. Fa inhum, so tawi kamɓe, ata'uka, ɓe ɗoftike ma kadi e ɗum ɗon, fa alayhim, andin ɓe, annahu, kon, qad iftarada, gom ɗi fardama, alayhim, e dow maɓɓe, sadaqatan, zakka, fi amwalihim, itteteɗo e nder jawle maɓɓe ɗen. Tukhadhu, no ƴette, min aghniyahim, immorde e patron ɓe maɓɓe ɓen, wa turaddu, jonnite, ila fuqara'ihim, faade wasuɗo ɓe maɓɓe ɗen. Zakka on ittetake kadi ka maɓɓe na ɓe nokkugo. Fa inhum ata'uka lidhalika, fa iyyaka, haray mi haɗima, wa kara'ima amwalihim, e ƴettugol jawle maɓɓe ɓurɗe teddude ɗen. Ndarugol ngaari ɓurndi mawnde ndi, ma ñale ɓurnge labeede nge, ma nene rawe, nene dingirawo, wi'a ko ngen ɗon ƴettata, mi haɗima ɗum. Wattaki hula da'watal mazlumi, e du'a toñaɗo. Fa innahu, koni, laysa baynaha wa bayna Allahi hijab. Ala hakkunde muɗum e Allah heedode. Si tawi toñaɗo on huɗi tum, sikke o ala nangay toñuɗo on. Awa, haray enen musidɓe julɓe liggina yemɓe. Miijitoɗen ila 1958 heɓi ɗo, embere ko wonɗen toñinirde, watte yiili. Toñaɓe ɓen huɗi goy, toñaɓe ɓen huɗi joni, watten yiili. Ba hikmatuha, nafoore mum nden. Min al hikmati, no jeeya e nafoore, fi mashru'iyati zakati, fi sar'inegol zakka o, ma yali ɗi piiji wonɗi arde ɗo, hella ɗi nayi. Awwalan, tathiru nafsi, fi laɓɓingol wonki, al bashariyati, neɗɗo yankeyki, min radilatil bukhli, immorde e tuundi nguddan, ko ki wondi kon, wa shuhhi, e ndererankaaku, wa sharri, e boneji, wa tam'i, e tama'uji heɓotoɗi e ɗi heɓotako ko wonki kin wondi. Si neɗɗo on itti zakka, lootanay mo ɗi bakkatuji ɗo fuu. Saniyan, mo wasatul fuqara, e fi yanñangol ɓe wasuɗo ɓe kabri, kamɓe kadi ɓe heɓa. Sa itti ɗo joni 1 million, ma 10 million, ma 100 million, zakka a jonni ɗum, a senditani ɗum ɗiɗo ma tato, ma 10, ma 20, kamɓe kadi yajanay ɓe seeɗa. Wa saddu hajati, e uddugol haajuji, al mu'wizina, hatto jimɓe ɓen, wal bu'asa, e sattiraɓe ɓen, wal mahrumina, e ɗawaɓe ɓen. Salisan, iqamatul masalihi, ñinnugol maslaha on, al ammati huɓutuɗo o, allati o, tatawaqqafu mo no daro alayha e hoore mum hayatul umma, ngurdam mofte ɗen wa sa'adatuha e malore majje on. Rabi'an, at-tahdidu keeringol, awale goy, sakkagol, min tadakhumil amwali, immorde tulindirgol jawle ɗen, indal aghniya e jungo alɗuɓe ɓen tun, wa bi aydi tujjari e jungo julaaɓe ɓen tun, wal muhtarifina e jungo voyasoɓe ɓen tun, kay la tuhsara al amwalu, fi wota jawle ɗen wontuɗe mooɓo, fi taifatin, e nder fedde, mahdudatin, happande e nder fedde wotere, bi mana hara ko groupe ngotun tun woni ko jogii jawdi ndi. Aw takuna, ma fi wota ndi laato duulata ta ko ndi yiltondira ndi tun, baynal aghniya, hakkunde patron ɓe ɓen, ko kamɓe tun soodindiranta, ko kamɓe tun okkindiranta. Jim, hukmu mani'iha, ñaawore saliɗo ittude zakka. Man mana az-zakata, kala saliɗo ittude jakka, jahidan, hara ko yedduɗo, li fardiyatiha, fi farlegol zakka on, kafara, hara o yeddi. On andi goɗɗo no salo ittude zakka, hara himo jaɓi zakka, ittugol zakka no haani, ko o sali woni ma o néglige. Kono kala saliɗo ittude zakka, hara ko salori ko yeddugol fes farlagol zakka, hara himo yeddi o jaɓa zakka no farli, ɗum na farilla non, ɗum ko fenande. Awa on ɗon kafara ko kefer, hay si mo juulude, hay si nini mo hoori suumaye, masalan. Hay si ko alaji en hara o hajjoyi. Wa man mana'aha, kala non saliɗo ittude zakka on bukhlan, hara ko nguddan, ma'a iqrarihi, wondude qirritagol makko, bi wujubiha, waɗɗagol zakka o. Himo andi zakka ko haana ittede ko farilla, ko nguddan tun e yewrere jungo, asima. Haray oɗo hino mari bakkat, haray oɗo rondike bakkatu, kono na o kefero. Kono non kamɓe ɗiɗo kala ɓe gerdete. Wa ukhidat, ko yo ƴette, minhu, immorde e makko, karhan, forcé, ko yo zakka on lime, ko yo jeyɓe mo ɓen, ma ɗum laamu ngu, ma ɗum imamu on, ko yo yaw hasba jawdi makko ndin, konta ndi, yaltina zakka on karhan par la force e jungo makko, ma taziri, wondude e ñaaɗangol mo kadi, hulɓina mo kadi, kambana mo kadi. Haray ko non warrete, si ɗum ɗon waɗama, haray bakkatu makko on iwi hande kadi. Wa in qatala, si tawi woni non o piiri dunaha fi defandugol jawdi makko ndi wota meme, haray ɗon qutila, ko yo piye. Mana so ƴetti kafa, ma finkari, ma laɓi, ma weduru, kala memo natuɗo ka butiki am, ma ka dingira am, ma ka magasin an, ka mi remi mi lowi ɗon, inni ɗon ittay ɗon zakka, mi waɗay mo ni, waɗay mo ni, haray enen kadi ko en ƴettu armu dartoɗen mo piiren e makko, ha jawdi ndin hetto zakka on itte yaltinen. Hatta yakhda'a, ha o yankinano ko yo piye, ha o yankinano li amrillahi, wa yuaddiya, o totta az-zakata, zakka on, li qawlihi ta'ala, fa in tabu, si ɓe tuubi, wa aqamu salata, wa atu zaka, fa ikhwanukum, haray ko ɓe musiɓɓe moɗon fi ddin. Wa li qawlihi, sabu maako Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, umirtu, mi yamirama, an uqatila an-nasa, nde mi haɓata yimɓe ɓe, hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, wa yuqimu salata, wa yu'tu zakata, fa idha fa'alu dhalika, si ɓe huwi ɗum, asamu minni, haray ɓe dandi e jungo an, dima'ahum wa amwalahum, illa bi haqqil islam, so wonara ko haqqi islam ngon ko ɓe tuusi, wa hisabuhum, amma hasbore maɓɓe nden ala Allah. Kama anna Aba Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu, wa no woniri Abu Bakri, fewndo o lontino, fi qital, o woni e nder piirudugol mani'i zakati, haɗiɓe zakka, saliɓe ittude zakka. O mawɓuno kon ɓe o piyoyiɓe. Qala wi, "Wallahi law mana'uni inaqan," hay si ɓe salike lan jonnugol ngeloba wota pet e nder zakka ko du'a kon, hay ɓe itti fo ha lutti wota. Kanu mba ɓe laati yu addunaha, hiɓe wowno mba ittude ila rasulillahi, ɓe jonna mba nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, fiigol ɓe itti ɗiya fo ha lutti mban ɗon, laqataltuhum alayha, mi haɓay ɓe fi mban wota. Na fere ma si ɓe salike ittude few. Wa wafaqahu, hawrondiril e makko, aaligoy fottidani mo woni d'accord wondude e makko, ashabatu, sahabaɓe hedditiɓe ala dhalika e dow ɗum. Fa kana laati ijma'an minhum, ko fottango maɓɓe. Al maddatu saniya, windande ɗimmere nden, fi ajnasil amwalil muzakkati, no yewta en joni fi noneji jawle duwaɗe ittede zakka ɗen, wa ghayriha, e ko hinaɗe majje. Alif, annugu dan ogirɗe ɗen ɗiɗi. An-nuqudani ko wiyete ogirɗe ɗen ɗiɗi, wa huma ko woni ɗum ko ad-dahabu wal fiddatu, ko kanŋe e kaalise. Wa ma yuqawwamu, e kala ko daroto remplace, eɓɓindire, meesire, bihima e majji, min urudi tijara, immorde e jawle weɓitiɗe, fi njulayagal. Wano dala, wano euro, wano franc CFA, wano franc Guinée. E wano pam, e wano franc suisse, e ko nandita tawi ɗum. Wa ma yulhaqu, e kala ko ƴeŋina, aale goy, e kala ko waɗa valeur, meesira, bihima e ɗiɗo ɗiɗi, minal ma'adin, immorde ogirɗe, warri kaasi e jawle iraɗe. Wa ma yaqumu, e kala ko daroto maqamahuma, remplace an ɗiɗo ɗiɗi, minal awraqil maliya, immorde mbuɗi haako yankoji, mbuɗi kaydi yankoji, ɗum woni wano dala on e euro on masalan. Li qawlihi ta'ala, sabu, daalol Allah, walladhina ɓe yaknizuna dhahaba, alɗinoroɓe kanŋe wal fidda, wala yunfiqunaha, ɓe ronka ittude ɗum sadaka fi sabilillah, fabashshirhum bi adhabin alim. Wa qawli rasul, e sabu maako nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, laysa fima duna khamsi awaqin, ala e nder konko timma e awaqu jowi, minal fiddati, immorde kaalise, kaalise mo timma awaqu jowi, ɗum ittatake sadaqatun zakka. Wa qawlihi, e maako nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, al ajma'u, wa qawlihi, e maako nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, al ajma'u, hori kolkol, jurhuha, barme muɗum on, e jurhuha, ko ɗum woni al ajma'u, hori kolkol, jurhuha, laƴande muɗum nde ma barme muɗum on, jubaru, ko kontete ɗum. Wal bi'ru, ɓundu ndun, kolorru ndun, jubaru, ko kontete ɗum, ko konsendirte ɗum, ko wattante ɗum yiili e muɗum legoy. Wal ma'adinu, ogirɗe ɗen, ka asete bauxite, aluminium, fer, ɗum ɗon kadi jubarun, ko wattante ɗum yiili. Ɗum ɗo fo muɗum ha legoy si tawi ɗuuɗi, haray ko hasbiti ɗum ittane zakka. Wa firri kazi, woni non e jawle iraɗe ɗen, ɗe goɗɗo hocci hino iraka nder leydi yaltini yeyniti he iyali jommum, al khumusu ɗon ko jowaɓal, ɗon nelaɗo hino happi, haray ko feccugol pecce nayi nayi on ko on tigi joyi, jowaɓal ngal o jonna miskinaɓe. Ba, al an'amu nemoraɗi ɗi. Al an'amu ko woni nemoraɗi hiya ɗum al ibli wal bakar wal ghanamu, ko ngeloɗi e nayi e dammi, li qawli ta'ala, "Ya ayyuha alladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum," wa qawli e maako nelaɗo liman sa'alahu fi on landiɗo ɓe anil hijrati fi firugol. Ɓe jaabimo, "Way haka, he, bone ma, hiɗa fijira ɗon ko mawni, inna sha'naha, andu fiyake firgu shadidun ko tiiɗuɗum." No metti fi, kono baraji ɗin kadi ko non tiiɗiɗi e muɗum. Fa hallaka, est ce que hiɗa mari min iblin immorde ngeloɗi to addi itta sadaqata zakka majji on taho, si waɗa ɗum? Qala wi, "Na'am." Ko andi ngol, si leri yoni, ko on tigi ittu zakka, si o yaha kala ka o yahata ma o waɗa kala ko o waɗata. Qala ma ke wa illa la fa amal, yahu golla min wara'il bihari ka ɓawo baharu to. Fa inna Allaha no Allah lan yatruka, o accata min amalika e morde golle ma de shay'an ha e hunde. Si wona o watta yiile mum, o waɗa barke mum, awa kadi, si wona o kontay ɗum kadi fo muɗum, zakka itte e muɗum kadi. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi," mi wodi ɗon, "la ilaha ghayru," mo tata ala reweteɗo si wona kanko. "Ma min rajulin," ala e gorko, "takunu lahu iblun aw baqarun aw ghanamun," mono heɓa ngeloba ma nagge ma dammi, "la yuaddi zakataha," ronka ittude zakka mum on, "illa utiya biha," si wona ɗum addoyte yawmal qiyama, "a'zama," hara hino ɓuri mawnude ma takunu no laatorno non, hara no janɗi ha ɓuri no fotay nono, "wasmanuha," hino ɓuri fayde di no fotay nono, "tata'uhu," ɗum yaaɓiramo bi akfafiha, kormoje mum ɗen, "wa tantawhu," juroramo bi quruniha, galaɗi mum ɗin, juro, tufa, sifa, barmina. "Kullama jazat," tuma kala feƴƴi, "ukhraha," sakki torol kor, "ruddat," fuɗɗito kadi, yiltito kadi, "alayhi," e dow makko, "awwaluha," aranol kol kadi. Mi mana ko non ɗi waɗirta tourné e hoore makko ha, "hatta yuqda bayna nas," ha gayne ñaawede hakkunde yimɓe ɓen, tawa ɗi hino waɗi e no, mi mana no waɗa tourné e hoore yaaɓugol mum. Jim, athamaru, dimɗe, wal hububu, e gabbe hanaɗe ittete zakka ɗen. Al hububu, gabbe, hiya ko woni ɗum kullu muddakharin, ko kala ko gasoto marade, miqtatin, nguure gasotoɗo marade, foññe no maro, kaaba no maro, e Maaro no maro, ngawri no maro. Min qamhin, immorde e mbahe, wa sha'irin, e ngawri, wa fuulin, e ko wiyete kon fuul. Mi annda ko ɗum woni ɗum. Ko façon ñaamete, gasotoɗo marade, wa hummasin, e ko wiyete hummasa, wa julbanatin, e ko wiyete julbana, wa lubiya'in, e ko wiyete lubiya, ko ñaameteji ɗi anndanɗa hoore ma alaa ka men ngani. Wa adasin, e ñebbe, wa duratin, e kaaba, wa sultin, e sulti, mi annda ɗum ɗon kadi, wa ruzzin, e maaro, wa nahwiha, e ko nanditata e ɗiɗo. Wa amma thamaru, amma dimɗe ɗen fa ko woni ɗum ko attamru, ko tamaro, wa zaytuna, e raisin, e nebban, wa zabibu, e raisin, e ko nanditata e ɗiɗo. Li qawli ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, anfiqu, dépensez, min tayyibati, immorde laaɓuɗi ma kasabtum, ko faggiti ɗon ko, mimma akhrajna lakum, immorde kon ko min yaltinani on, min al ardi, immorde ka leydi. Wa qawlihi, e daarol makko on kallo subhanahu, wa atu haqqahu, itte zakka mum on yawma hasadihi, ñande so ñande. Wa qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, laysa fima duna khamsati awsuqin, ala e nder kala ko timma wusquwal ngal jowi, ñaamete sadaqatan, zakka, ray ɗum ɗon waɗɗaaki. Lutti si jommum anniyoto tun waɗa e volonté. Wa qawli e maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fima sakati sama'u, woni e nder konko yarnira kammo ngo, mi manara ko ndiyan ɗan saaƴi yari, wona jommum yarni, wal uyunu e canɗi ɗin, kaka dunkire ma ka parawol ko ilol ndiyan ɗan yarni. Aw kana athariyan, ma konko laati ko ko yarani hoore mum ɗaɗi mum ɗin, mi mana mangoyki nawon ki yarnude. Ko ɗaɗi makki on, ko ukki kon ka nder leydi, ko ton ɗaɗi ɗi woni yarde. Haray woni e nder ɗum ɗo al ushuru sappaɓal, limugol go'o haa timma jeenayi ko anje sappaɓun kun itta kun ɗon zakka. Foti non ko waare foññe, waare foññe e tirɗa, limirɗa, foti ko kilo, kilo nindini, foti ko pooti, pooti, foti ko tankonwal, tankonwal no new. Wa fima suqiya woni e kon ko yarnira bin nadhi, wiccugol, bi ma'ana hara on tigi remu ha gayni ma tutu ha gayni, kono ko on tigi abonnoyi pompi, wicca ɗum ɗon ñande o yarna ma ƴoogo yaka caangol ma ka korluru. Ala kulli hali ɗo, hara ko kanko yarnata, so o yarnali yooray. Ɗo ɓayi mo waɗi fere ton e sattende, o ittata sappaɓal ngal fof. Nde tawno Islam, tooñe o ala e mum ko diina newende, nisful ushur, haray ɗon ko feccere sappaɓal woni ko ittata. Dal, al amwalu jawle allati ɗen la tuzakka, tawɗe ittatake zakka. Al amwalu jawle allati ɗen la tuzakka, tawɗe ittatake zakka, hiya koni ɗum. Awalan, al abidu, maccuɓe maɓe, ko ɓe ɗuuɗi o ittantaɓe zakka, ɓay ɓe golle, ko golle intérêt ko ɓe naadata kon ittante zakka. Wal khaylu e pucci, wal bighalu e mbampucci, wal hamiru e mbabbi, ɗum ɗo fof ko golle mum ɗe. No naati ɗon kadi hannde, ɓaa ɗi ɗo fof alaa ko lonti ɗi ɗo hannde, ko taxije ma dogayɗe e remorkuje ma dogayɗe e taxi motoji ma randayɗi recette, e compagnie avion je ma e baton je randayɗe recette, e cuuɗi ma luwinaaɗi e hôtel ji muɗum, luwinaaɗi e magasin ji, magasin ji ɗi darnuɗa ko luwina. A faami ka? Donc ɗum ɗo fof haray ittantake zakka, ko tono ko naadata kon ittante zakka. E remorkuje ma koni dogude e taxi e mabana. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu ma ko Nelaaɗo, "Laysa alal abdi", wonali e ino fawi jiyaɗo o, fi farasi, fi puccu makko ngo, wa gulamihi, e gollayɓe makko ɓen, sadaqatun. Ko wano noon kadi piiji ma ɗin ka suudu no foti valeur wo, consulateur, radio, télévision, danki kin, piiji salon, meuble ji, ko satti piri wo, otowal ma ngal, kat-katwal ngal, ko ngal satti piri wo, ma dama ko ko dogina e motoru ndun, otoje ɗe waɗɗotoɗa ɗen ko ɗe ɗuuɗi wo, ɗum ɗum fof a ittata zakka, ya akhi. Wa annahu, ko sabu ko woni noon, lam yathbutu, tabitaade anhu e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, akhdhu zakati, ƴettugol zakka, anil bighali wal hamir, fii gaay ɗi ɗo mbabbi e ɗi ɗo, mbampucci ɓatto haa hannde. Saniyan, almalu jawle alladhi ɗen lam yablughu nisaban, tawɗe timmaali geɓal haanangal itteede zakka, haray ɗum ɗon kadi zakka ittetaake e muɗum, illa an yatatawwa sahibuhu, sona jom muɗum yiɗa waɗa volonté, li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, "Laysa fi ma duna khamsati awsuqin", ala e nder kala ko timma wusɓuwal ngal yoy ñaamete, sadaqatun, zakka. "Wa laysa fi ma duna khamsi awaqin", ala e nder kala ko timma awaqi jowi, minal waraqi, immorde e mbuuɗi ɗin, mbuuɗi haakoji ɗin, ɗum woni mbuuɗi kaydiji ɗi legoy wano, mbuuɗi biyeji ɗi legoy, masalan, e faranji ɗi, e dollarji ɗi, e euroji ɗi. Sadaqatun, sadaka. Wa laysa fi ma duna khamsi dawdin, ala e nder kala ko timma kadi jolayɗi jowi, minal ibli, immorde ngeloɗi, sadaqatun, sadaka. Si wona jommum yiɗa, waɗa anniye laaɓuɗo itta. Aray mo mari baraji. Salisan, alfawakihu, muyanteji ɗi. Fuuñe, mango, piya, banana, bantara, lemune, ñamaku, tamati, kobo kobo, pomme de terre, pomme. Est-ce que on faami? Wal khudrawatu, e kecce ɗin fow, ɗum ɗo ittantake zakka. Idi ko waɗi lam yathbutu, tabitali fi zakatiha, fi ittugol ɗiɗo zakka, anir rasuli, ko ƴettane laaɗo ala shay'un, hay e hunde. Bayda, si wona tun, annahu, ko woni, yustahabbu, no yiɗa, i'ta'u shay'in, okkitirgol seeɗa, minha, e muɗum, lil fuqara, wonande wasuɓe ɓe. Wota soñu jardin ma banana on, ma piyaje ɗe, ma ɓura bantaraje ma ɗen fow, ma tetta ñamakuje ma ɗen, ma itta ki mangoy ma, ma lemune ma, yarira ɗum wotere wotere, ma yeyta ha ɗum lanna. Tawa miskinaɓe ɓen heɓali, musidɓe ma ɓen heɓali, kawtalɓe ma ɓen heɓali. Haray on tigi ittay sadaka nafila e muɗum. Wonande lil fuqara e wasuɗuɓe ɓen, wal jirani e kawtalɓe ɓen, andanɗa hoore ma heɓe ayniki mangoy ma ha kirimi, ki ɓendi, heɓe suti tamatije ma ɗen wojji, heɓe suti ɗum, piyahi ma kin ɓendi, gorohi kin hewti, haray a ittanay ɓe geɓal e muɗum. Li umumi, sabu huɓutugol qawli ta'ala, daalol Allah ko wi ko he anfiqu, itte sadaka, min tayyibati ma kasabtum, immorde laaɓuɗi ɗi faggiti ɗon ɗin, andi Allah ittintinali ɗum ɗa ma ɗum ɗa. Wa mimma akhrajna lakum, e immorde konko men yaltinani on, min al ard. Faami ka? Rabi'an, nayaɓun no hulyun nisa'i, cuɗaari sonnaaɓe ɓe. Ida lam yuqsad bihi, si tawi ɗum faandoraka, ghayru zinati, hara wona ko cuɗore. Masalan, ɓe nguli andi min Abdullahi kala bagje kanŋe ko ɓe mari, si tawi hiɓe mari. Ɓayno hiɗen andi hay kaalisi on ko ɓurto piira. E kanŋe, kaalise, bag ko ɓe mari kanŋe e kaalisi e kotani, e chaîne, E danɗe, sattapirije, pileti hoyi ba, pileti hoyi andanɗa hoore ma kaalise, e kuyeru hoyi kaalise, e kuyeru hoyi kanŋe, si ɓe marno feere mum tawino modi maɓɓe ko patron. Donc, haray ɗum ɗon fow kamɓe ɓeyguli an ɗin e ɓeyguli julɓe hedditi ɓen, haray zakka ittatake mum. Sharti, madama jommum fiɓali, hara wona ko cuɗore. Masalan, si tawi o fiɓi ko sodiri ɗi kotani ɗo, na ko o watto dey, ko ko o mara. O itta en mbuɗɗin fi wota o ñaamuɗi. O soda ɗe kanŋe ɗo o mara. Na fi ko ɓorno dey, awa ɗon ɗen kanŋe ɗon ittante zakka. Ko si tawi woni ko fi ko o watto ka nowru makko, e ka dande makko, e ka kolli makko, e ka juuɗe makko, e ko waɗa ka kinal kala none wo ko woni ko. Tawi tun ko fi ko o parora, haray zakka ittatake. Nda son faami. Fa in qusida be, si ɗum faandorama ma zinati, wondude e cuɗaari, al adkharu fi marugol li waqtil hajati, ha waqtu ñande haaju on tigi yani e mum, o yeeyita, o sottina haaju makko. Haray ɗum jilli, fa innahu, haray ɗum ɗon tajibu hino waɗɗi fi e muɗum az-zakatu, ittugol zakka lima shabaha, sabu ko nanditi kon, min ma'na al adkhar, fi ma'na marugol. Khamisan, jaɓun ɗum al jawahirul karima, jawharaji labaɗi tedduɗi, e ko sonnajo labinortani toujours. Ka zumurrudi, wano zumurrudi, ɗum ko façon kanŋe marɗe valeur non, wal yaquti, wal lu'lu'i, ko ɗum ɗo fu ko façon kanŋe, ɗe min Abdoulaye kala mi yirali yitere an nden taw, sakko mi memira juuɗe an ɗe, sakko mi sodana biro amma ɓeygu an, sakko no, sakko no. Wa sa'iril jawahir, e dendanangal jawahiriji façon ji kanŋe ko hedditi ko. Ɗum ɗo fop, si tawi sonnajo on ko fi ko o labintinora, ma ko o labinira suudu makko ndu, Hara o ittanta zakka. Sonnajo so heɓi feere hay waɗugol danki kanŋe, ella la e mum, wota modi makko waalo tun e makki. Wota ɓiɓɓe makko worɓe ɓe waalo tun e makki. Pileti kanŋe si mo faala ko ɗum o ñamata e muɗum. Ande ɗe jawle ko addira ko fi me en enen julɓe ɓen. Wona yo en foofu ha hefera ɓen jatta ɗe e jungo meɗen. Illa an takuna, so wona hara ɗum laati li tijarati ko fi ko julore. Haray ɗon non. Fatajibu ino waɗɗi az-zakati ittugol zakka fi qimatiha e nder valeur muɗum o. Ka urudu tijar, haray hino way wano jawle weɓitaɗe fi njulayagal hedditiɗen. Sadisan wa akhiran al urudu, ko weeɓita, allati ɗum lil qiniyati, hara ko fii ko alɗinore, laa li tijara, wona fii ko njulore. Kal furshi, wano danki. Danki satta prix. On anndi goɗɗo no itta ɗo 500 000. On anndi goɗɗo no itta ɗo, masalan, honno innete, 1000 dollars sooda danki wooti. Goɗɗo no itta ɗo 2000, 5000, 10 000 dollars sooda danki wooti. Goɗɗo no itta ɗo 100 000 dollars sooda otowal gootal. Donc, ɗum ɗo fof muɗum ittantaake zaka kal furushi, wano danɗe, wano pucci waɗɗeteeɗi, wa nahwiha, e ko nandata e ɗum. Wa kada, ko non kadi duuru galleeli, village, village.